Gandal woni président l'islam. Naam. Nani? Naam. E kan gandal e hakkille luurondirino. Naam. Hol gonowo président? Naam. Hakkille wi ko kanum wonata président. Naam. Gandal wi ala ko kanum wonata. Naam. Ɓe njeddondiri noon. Ɓe mbi yoɓe mbaɗ ko mbiyaton élection ko. Naam. Ɓe mbaɗa woote. Tigi. Ɗum woni ko joom bindi en mbiyata. Naam. Deftere ma Ihya Ulumiddin nde mbiɗa nde. Naam. Sa ndaari nde nan toon, mi yejjiti hol kalnoɗo haala ka. Naam. Wi ko ilmul alimi. Naam. Wa aqlul aqili ikhtalafa. Naam. Man dha alladhi minhuma qad ahraza sharafa. Naam. Fal aqlu qala ana ahraztu ghayatahu. Naam. Fal ilmu qala ana arrahmanu bi urifa. Fa afsaha al ilmu ifsahan fa qala lahu. Naam. Bi ayyina arrahmanu fi furqanihi ittasafa. Naam. Fa bana lil aqli anna al ilma sayyiduhu. Naam. Fa qabbala al aqlu ra'sa al ilmi wa ansarafa. Naam. Nden ɓe njeddondiri. Naam. Holi hen gonowo président? Gandal wi kanum wonata président. Naam. Hakkille wi ala kanum wonata président. Naam. Ɗum waɗi mana ɓe mbi yoɓe njaa, yoɓe ndaar Qur'ana. Naam. Bagara bi rabbin nasi. Naam. Hole maɓɓe mo Allah sifori hoore mum. Naam. Ɓe ndaari Bagara ha bi rabbin nasi. Naam. Ala fof ɗo ɓe njii Allah wi ko hoore mum ko joom hakkille. Naam. Yanappa. Tigi. Kono ko wi wonde ko ganɗo, gasata. Tigi. Ay hakkille, wonno ko hakkille, jaɓi. Naam. Ari weeɗi gandal junngo, naam, wi mi jaɓi. Naam. Andi ɗum ene tiiɗi. Haaldede hawe, naam, wiye mana jaɓi hawama, ko neɗɗagu no feewi. Hakkille ko hakkille hokkata. Tigi. Hakkille ari wi gandal, ko mbiɗa ko mi jaɓi ko an woni, an wonata président diine. Naam. Aha, gandal. Il faut jaaden han. Tigi. Sen jaadani e marsata de. Tigi. Gandal wi, "Aha, mi jaɓi." Naam. E ɗum waɗi gandal, so yehi yaadani hakkille, golle mum pewata. Tigi. Yalla hokku en gandal, naam, gondungal e hakkille. Tigi. Nani? Eyi. Amin. Nden mana ɓe woya woni président, woya woni premier ministre. Naam. Muñal ari. Yeeyo. Mbatton quand même. Naam. Mi wona deuxième président. Tigi. Deuxième, troisième vice président. Nani? Nden muñal wi noon? Naam. Awwa, yaajede ari. Naam. Wawde wadde financé. Tigi. Jogade moyen. Naam. Ɗum ne ari wi, yo yantine hen. Nani? Tigi. Eyi. Neydi ari wi, "A, wata goppe kam." Tigi. Onon fof so njeeyi on jaadani hen, affaire o fewata. Naam. Ɓeɗo ndendi, woni gouvernement, l'islam. Tigi. Nani? Naam. Gandal woni président. Naam. Hakkille woni premier ministre. Naam. Muñal woni dewɗo hen. Naam. Neydi rewi hen. Tigi. Yaajede ari. Naam. Eyi. Tigi. Nani? Woni gouvernement o. Gouvernement. Machallah. Ko heewi noon sa yi mana ene manka, naam, tawata ko woni gueɗe ɗeɗo ko manki. Naam. Ene tiiɗi noon, mo Allah rokki timminde ɗeɗo gueɗe fof. Naam. Jogo hakkille, gandal. Naam. Jogo hakkille. Naam. Jogo muñal. Naam. Jogo neydi. Naam. Jogo yaajede. Naam. Mo Allah rendidinani ɗum ɗo, on timmini gaynude jogade gouvernement l'islam. Tigi. Nani? Eyi.